TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulbe TV télévision nga gondeten golle Fulbe TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulbe TV télévision nga gondeten sayonen Fulbe TV wari kam am tawalde men Fulbe TV wari to men Fulbe TV tikkama ngam hanga hawta hoore men Fulbe TV wari to men Fulbe TV ɗaɗɗari konde welna ɓerɗe men Fulbe TV wari to men golle Fulbe TV teddino yitina tawa men golle Fulbe TV. Assalamu alaikum musidɓe am Fulbe mi salmina on Fulbe TV ko min musidɗo on kadi joto dialo no holiren non ɗe balɗe wonde e tabital Fulago ka Fina Tawa maɓɓe Basse Mansajang 2026 joni ko yewtereji won feƴƴunode ka conference maɓɓe men addande jokke men tan ɗo min adda noon yewtere nde annduɗa yeesojo on Alhaji Seedy dem waɗi ɗum yewtereji go seeɗa hawtidira ɗo jokke men tan on jarama ko jokkude men nde yetta team Fulbe TV on fof yejitani Samba Galajo Mbaro ha France ko annduɗa kanko tampiti Fulbe TV seeɗa tan woni ko keftinirten wonande maɓe ɗo ha hande mi arta ɓe mbiyatan Mohamed Sylvine Ba o kanko woni foreign secretary hoorejo tabital Fulago Sierra international Sierra Leone chapter Alaji Julde Sow on woni Mohamed Sylvine Ba omo rewi he makko woni honorable Abdou Sow oɗo woni député Kombo Njulani Kombo East Abdou Sow ndewɗo hen woni honorable Birom Sow député ñamina hirna ɗo musidɗo men o gandantama o woni wonde député woni Habibullahi Diaw joni ko councilor men toon to Rosia o wi kanko kadi o nani koɗo welimo ɗum dillini ɓandu makko kanko kadi ñande foof mbaɗɗen foundation o hokki men ujune 50 fofanen alhamdulillah nde noddore nde waɗi mana no wiyete no wona seeɗa joni continent ɓoɗo arno he ceerno Yaya Diallo imorɗo Guinée Conakry hoorejo tabital Fulago toon ko neɗɗo mo gandantamane kadi si a yeehi tabital Fulago international o kanko woni gardiɗo sukaɓe ɓe tabital Fulago international heɗen mo mbiya tan o jarama heɗen mo calminan wiyete no wona seeɗa nden noon jahen ko mbiromi ko tan leydi wawa ya si ɓawoɓe yimɓe ɗiɗo woni rewɓe e sukaɓe feddene ko noon en gaddi debbo o haali banggue rewɓe to nden noon mo daraniɗo tabital Fulago Gambia ardi sukaɓe Gambia Abdoul Kadir Diallo nodden mo o haala ɗo ɗo just 3 minutes inchallah o salmodira e mboolo ko o haalano o liggodirta e sukaɓe maako aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh miɗo salmina fos jaatiguiɓe gouverneur meɗen Samba Diallo ko Diallo jettanmi ɗum ko wona Ba miɗo ɗum salmina guel haala noon welani si mi salmini ɗum tan ina wayno mi salmini fof guili to hoorejo mon leydi to hoorejo men leydi to ha to min cakkitiɗo ko woni ɗum président meɗen o e on ɗon ko salminago muɗum ko spécial he aduna he hande ɓayri ko woni e aduna he hande enen ko o darani en ko ma calminen ɗum tigi ko o darani fof han noon eɗen mbiya Fulɓe siko wona Fulɓe tan ko fof mi salmini kadi hoorejo am woni Alhaji Seedy Dem ma inchallah si woni noon e titi wona titi te ɗum ɗon fof noon koye barke lamɗo men tedduɗo e enen sukaɓe noon ko haalanmi haala enen sukaɓe en jogui golle ɗum ɗo kalifaji ɗi mbaɗani en fof heddi enen ko mbiyanmi tan mawɓe on jarama joni noon ko golle amen keddi komin jiiɗi noon ɗofton min tigi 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 muñanon min e kala ko waɗete kadi kollon min laaɓanon min ha min mbawa
yawtin golle ɗe ɗo gaccuɗon ɗe ɗo min jawtinon ɗe ɗo ɓuri ɗon ɗum ɗon noon min mbawa ɗum waɗe ɓaawo mon min mbawa ɗum waɗe ɓaawo laamu sa yi wiye lamɗo hombo wawi ɗo won he leydi a wonani e less lamɗo ɗum wawa won si welima a wonata e less lamɗo e gona jaam si mettima a wonata e less lamɗo e gona jaam nden yo welma gona e less lamɗo e gona he jaam ɗum ɗon gacciten ɗum hakkille bete goɗɗum ɗum yimɓe ɗum mbiya ko politique wona ɗum politique han sa yiyaɗa e jaam tan ko lamɗo woni e jaam si lamɗo ala e jaam tan a wonta e jaam wadde nden noon duwane ɗen lamɗo jaam nanganen ɗum keɓen jaam o jaam han mo keɓɗen ɗo leyɗele jelu gari ɗo hande ko jaam woni ɗo ɓe fof ko jaam addi ɓe ɗo wadde jaam hombo addi mbo ko lamɗo leydi o nanganen ɗum nanganen koye men nanganen ɗum nanganen koye men galle meɗen o kulle mbo haalama ɗo en jehino toon e ndungu e mbakkiloɗen hooreɓe district ɓe on jarama on puɗɗima golle ɓayri han ko onon dari mbiɗon mo kala hen wo wat ujunere walla dula hen kala yo wat ujunnaji 5 ko onon mbaɗi ɗum ayi ɗum feeñi miɗo salmina kadi ceerno meɗen ceerno Mamadou Ba Sinthiou Kayel kamni o weltanama sa yi hande miɗo haala ɗo sababu muɗum ko kañum saaɓa yettani sababu tan a yettata Allah ɓayri ko kam joofi kam o wi kam ar gona ɗo min de mi yeddani Alaji Darame Diallo wi kam ɗo a wawa ɗo wi haydara si wona ko min mbima ko wadde noon miɗo noon tori tan mballon min haala welani min wona mi bawruɗo haala no bete siko on calminama on juurama assalamu aleykum wa rahmatullah Abdoul mo yeeso simo e nder leydi he kay ko ligoroɗo tigi to a jarnama a yettama ha hande rek garen e programme he eɗen jogui délégation men goɗɗo immorɗo Guinée Bissau woni sankare nde o heeɓi baako homto maɓɓe to homo yiɗi yaafe nden noon woni ko o jogui ko o yiɗno totten jos few ministre duuɗa wadɗo ɗum ɗon e continue programme e Helena ko rahmatullahi taala barakatuh on salminama on juurama on yettama on yaafoto kam joni ka réseau sociaux ɗo mi yiwondema ɗen jogui fatunde bon ko pour tumigol Guinée Bissau hino jogui ko iɗi taw fof hara meɗen salmina fof meɗen jahara meɗen manta tabital pulagu Gambi meɗen manta tabital pulagu leyɗe arɗe ɗo ɗen fof sa yi ɗum fof waɗi ko ɓayri ko hunde wotere wonɗen ko ɗengal ngal ko leñol ngol ko cosane on ko ɗum wattide en ko ɗum waɗi hiɗen ɗo sa yi iɗen yimɓe ɗo gili balɗe jelu no acci golle mum ko fi leñol ngol ko en hunde wotere sen waɗani hunde wotere doy force en waɗo e hunde wotere ɗo e ɗum noon no moƴƴi gila joni o yiɗande hoore mum wona añande goɗɗo en añanani hay goto kono noon koma yiɗanen ko emen koma yiɗanen leñol ngol ko honto ɗum fuɗɗata ko ka galleji men jangginen ɓiɓɓe men ɓen lawnu mawɓe ɓe ɓenna sen janggi jande porto ɓiɓɓe ɓen majjay waɗi hande fayden en ala cadre ji fulɓe boyi yaafoɗen jangginen fayɓe men ɓen waɗen ɗe jande ɗen ɗe fof pullo ko seeɗa tun hara waawi kolta ɗum honorable Seedy Ndiaye a salminama fo équipement on Guinée Bissau he teddungal ñalande nden no woodi komin addori he inde tabital pulagu Guinée Bissau he inde hoorejo Sékou Oumar Sall o wawani arde minen fof min wata arde
o immini men menen tato min he Mansajang Diallo he Mariama Kande yomen ar notago go wodi non ko Allah arsiki men falte Alaji Seedy dem o ara yeso ɗo min fuɗɗoram men waɗa invité Ceerno Mbaalo o ara o murana men Seedy Seeku Mbaalo o ara o murana men Seedy dem uɗere teddunde iwrude Guinée Bissau awa a jarama ɗo ko teddungal Guinée Bissau ok Elena on jarama ok meɗen nodda Mamadou Lamine Diallo Mamadou Lamine ko fi honɗum men wi Mamadou Lamine Mamadou Lamine Diallo ki kastaño Mamadou Lamine Diallo enen fof hiɗen andi darde makko o iwiɗo yahi Guinée Bissau laabi jelu o salminoyi men kala ko watta ko Mamadou Lamine ko kanko noddata heure o min de Mamadou Lamine haysko 4 heures de matin o nodday simo sokolila min sokata téléphone kala ko kewi ga e sengo pulago Guinée Bissau no andi kala ko kewi toon sengo pulago Mamadou Lamine himo andi kala ko kewi he pulago he nder Afrique ɗo Mamadou Lamine hino andi ko ɗum waɗi min daari min tawi ko ma min waɗanamo teddungal he inde goreɓe makko ɓe tabital pulago nder leydi Gambie meɗen nodda Ablaye Bari yo ar o Yes, nice. bon fahin meɗen nodda awwal gonga mi okka histoire seeɗa hande miɗo waɗimo considéré comme koto an fi sabu pulago awwal gonga mi iwi mi yahi Nigéria mi anda hay goto ɓiɓɓe amen no janggoy toon mi yahi pour artirgol ɓen ɓiɓɓe naɓuɓe ɓiɓɓe ɓen wi ɓiɓɓe ɓen artata mi noddi Mamadou Lamine noddi docteur Guiré himo ɗo docteur Guiré wilan ko awwal gonga gaynata mi noddi awwal gonga o wilan ar tawa lanka biro am mi tawoy mo mi haalanimo wi ar mbottoɗen wimi mi wata oyna mbot a ñaama ya haara si yahen noon o noddi ɗon noddeteɓe ɓen ɓe fixe rendez-vous ɗon mimi woni no yontere mi ronku haysi mi yahi ka dambugal école sécurité ɓe ko ɓe natal go a natata ɗo min yahi min yiide he yiideteɗo momi sikkano mi yi'ayno o rutti
golle watteɗe he nder lebbi tati o waɗanilan ɗum he nder 24 heures o acci golle makko o nilan jooɗo ka hôtel wota yahay nokku min mi yahay o acci golle makko o onde mi nodda o nilan miɗo ka ministére miɗo ka affaire étranger miɗo ka éducation miɗo ɗum ɗo mi jaaki wi mi jaka neɗɗo no wawi ɗum waɗande goɗɗo gili ɗon wimi mi ƴettimo comme koto mi ƴettimo comme musidɗo pullo mi innimo noon kadi si hande ma hanki mi waɗanayno pulaago wano pourcentage ji 10 ma nogay hande mi waɗay 100%. Wassalam. Yes. Yes. Nono choma pera. Nono choma. Gouverneur o ara. Ya gouverneur ya. Do you have to be back? Mama Lem. I'm why the camera. His face? Heddi goto. Na. Jaram. Okay. Bon, joni en sakkito minutes rek kanko kadi o waɗe ɗum prisen ko wawata nappor Guinée Bissau. Alaji Sidi Dem. I what statement dago. musidal meɗen fulɓe kaw Gambia e caggal leydi fof en calmini eɗen ɓe duwano cellal e judde duuɓi e weltare mawde nde keɓɗen hande he ɓeeɗo musidɓe meɗen immorɓe Guinée Bissau nden ɓe mbaynima en eɓe keeɓi ella caggal mo ɓe jahanta joni enenne en ngala kono ɗen ɗon joguino teddungal seeɗa ko teddinirten Guinée Bissau sabu Guinée Bissau e Gambia ko tottotirɓe juuɗe tabital pulaago ko ɓeeɗo woni miñirawo e mawnirawo Guinée Bissau e Gambia. Joni ɓe totti Guinée Bissau certificate of appreciation ko golle mon pewɗe si on noddama kadi Gambia ko anytime no haalirta ni ko woni ko hakkude Guinée Bissau e Gambia ene foti ɗi humpiti so ko ɗum ɗon noon sababini yo on heɓu oɗo certificate ko hoorejo waɗama mo inchallah. Ok on jarama gardiɗo musidɗo helenate joni homo yaaha enen foof ƴeften tan wan minin duwane ɗen gardiɗo e o renda he gardiɓe foof enen e duwan ɗen ko emen inchallah. Bismillah. Espèce ha arti noon e Gambia ɗo woodi ɗo ɗum rewno ha ɗum yetti Gambia hunde koko liggete wona ara hande fof wona koko liggete nden noon tabital pulaago si innama mbiyeteɓe goo en mbawa woob on woni homo woni alhaji Bouba Michael Baldeh mo gandantama enene ma ko gonduno ɗo hanki hande o alata ɗo kono noon ha hande eɗen mbawi wine kadi homo ɗo ɓaydi ɓesgu makko naɗo nden noon en tottat goɗɗo he sukaɓe mako ɓe ara haala he dow inde mako he dow ɗo raɓɓiɗina inchallah nden en noddat ɓiɗɗo makko mbiyeteɗo Jina Baldeh o ara o haalda he mbolo ngo inchallah. Jina. English. Miɗon salmina onon fof miɗo wiyete Binta Jina Baldeh mi woni ɓiɗɗo Bouba Michael o
Mira do he nene am en he gorgolali am di. So on ya photo kam ko he English mbawat mi halde. Okay. On behalf of the family of Alhaji Boubacar Michael Baldeh, I stand before you with a heart full of gratitude, pride, and deep emotion. We sincerely thank Tabital Pulago International for this honor, for choosing to remember, celebrate, and immortalize a man whose life was inseparable from dignity, struggle, and aspirations of the Fulani people. Bouba Baldeh was a born leader. Leadership was not something he learned later in life. It was something that lived within him from the very beginning. And even in death, he continues to lead. The conversations we are having today, the gathering in his name, and the emotions he still stirs across communities reminds us that true leaders do not disappear when they leave this world. From Mansajang in Basse to the national stage and beyond, he carried his identity with pride. He was a true son of the savannah, a son of Mansajang, the Gambia, and Africa at large. He never apologized for who he was, and he never compromised when it came to standing up for justice, dignity, and the rights of his people. He believed deeply in the Fulani people, in their resilience, culture, and right to be heard. At a time when many felt marginalized or unseen, Bouba spoke boldly and stood firmly for his people. This conviction is what made his relationship with Tabital Pulagu so natural and so profound. Bouba Baldeh shared the very soul of Tabital Pulagu's mission, that is the preservation of Fulani culture, the promotion of unity among the Fulbe, and the empowerment of future generations. He believed that unity was our greatest power and that division only weakened us. But standing for truth, as we all know, is never easy. Bouba Baldeh paid a heavy price for his courage. His political journey, as we all know, was marred by trials, resistance, and exile. He endured separation from his homeland, a pain only a few truly understand. Even in death, we witnessed how powerful his presence remained. We saw how some people were even afraid to attend his funeral, which was unfortunate. But standing for truth is never but today that fear is in the past. What remains is truth, what remains is honor, what remains is legacy. Even in exile, Bouba Baldeh never abandoned his people. Even in hardship, he never surrendered his principles. His ordeals did not break him, they defined him. To his family, he was more than a public figure. He was a loving father, a brother who gave without counting the cost, and a mentor who believed in young people before they believed in themselves. Today, as we gathered under the banner of Tabital Pulagu, we see the leadership still alive, in the unity we share, in the pride we feel, and in the responsibility we now carry forward. Honoring Bouba Baldeh means continuing in his work, protecting Fulani identity, and speaking truth even when it is uncomfortable. And then finally, I would say that it is with deep conviction that we as a family believe that Bouba Baldeh is in a better place, a place of peace, rest befitting a man who gave so much to his people and country. On behalf of the family of Bouba Michael, we thank Tabital Pulagu for ensuring that his name, his struggle, and his love for the Fulani people will never fade. Ya Allah yurme ya fodo. Thank you, thank you. Jina Balde wallahi kongoli maddi njurmini no bete te ko o haali ko woni gonga. Bouba wona ko o jangi koko o mawnidi. Bouba ko daraninoɗo leñol o darani yimɓe Gambia fof. Te ko gorko mo gandandam o yarata no ɓaawo te noon neɗɗo si a woni he gonga a fota yaru ɓaawo. Ko Pulagu o liggani hano o funtiri leydi o raɓɓindi ko tan walla mi suɓo he ko o haali ko fof ko e hare men o wonno ha Allah jiimo e caggal leydi enen fof ɗen gandi ko yawti ko ɗon te oɗo fof ko daranago Fulbe nden noon jiina ko kalɗa ko on woni gonga wona mango mo wona ha hedara
Gambia fof heɓe ɗum gandi caggal leydi na andi ɓe jooɗiɓe ɗo mawɓe jooɗiɓe ɗo kewɓe ɓe gandi Bouba ɓe liggoɗi hen makko koko o watno on woni ko haalaɗo ya allahu yurme mo yaafomo haajamo e aljannaji ɓurɗi to woni allah jannat firdaus ya rabbi ya allah ya hormade Qur'an salli ala rasul jina a jarama joni noon ha hande tan en continat e programme men he so en noddat alhaji Seedy Déme woni jaatige mawɗo si ɗum arma he tabital Pulago o waɗa ko o rendini yimɓe walla ko o jarna yimɓe ɓe waɗa ko o totti men continue programme he inchallah alhaji Seedy Déme bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin en jetti Allah e nelaɗo muɗum en jetti jifnaɓe meɗen eɗen jefta sernaɓe meɗen eɗen jetta jomiraɗo okkuɗo en o nde ɗo ñalande hande nde en mbawa waɗan koye men tawna en ɗo hande eɗen tawa e cellal e sellirede e fijo e jalede enɗam e yurmodirde nden min on wiya assalamu aleykum wa rahmatullahi so ɗon yawti eɗen calmina njaatige meɗen gouverneur Samba Ba eɗen ɗum jetta eɗen ɗum jarna no feewi sabu o jaɓi diñde gouverneuyaji ɗi o diñito gouverneuyaji ɗi o jaɓi arde tawtede o wona pullo mbo woni o mbo Allah waɗi ɗum o e nder tabital Pulago nden eɗen ɗum jetta e nden ɗon darne ko feewi ko noon ne jettirten joom saare Mansajang e halifaɓe Mansajang e imam Mansajang debbo e gorko minen noon mbiya assalamu aleykum wa rahmatullah noon ne calminirten exécutif tabital Pulago ngal Gambia fuɗɗore cukko hoorejo ha he batindiɗo wumen mo walaysa ha he batiniɗo eɗen ɓe calmina mina on yetta mina on jarno no feewi e darde moƴƴere tinnade nde tinni ɗon ko wiyete ko noon na woodi hay goto yanata he maayo o lamde ndako a leppi nden Oumar Sompo Cissé jarnuɗo ɗum ko keɗɗo jarama mbo jarnani ɗum ko keɗɗo jarama nden noon Oumar Cissé minen ma mbiya a jarama Afrique fof nenama wiya a jarama ko noon ne calminirten hoɓɓe meɗen arɓe ɓe en mbawa limir goto goto kono eɗen ƴetta salamu meɗen e inde tabital Pulago ngal Gambia eɗen pawa e jungo docteur Guiré o tottana en kala immorɗo caggal leydi eɗen ɗum mbiya bisimilla maɗa e nder leydi Gambia minen noon mbiya on jarama so ɗon yawti musidal yimɓe Gambia tabital Pulago ngal Gambia de hewɓe na mbiya tabital Pulago ko politique yata tabital Pulago ko politique yata tabital Pulago noon yahani politique janano ko politique hoore mum woni e yaade ngare ganden hay goto wawa won e nder galle neɗɗo mbiya a yadata e joom galle a feƴƴatamo a waddatamo mo accuma e galle mum e jaam yo en gandu ɗum hoorejo Gambia président Adama Barrow kam o yiɗan hoore mum ngol leñol biitegol Fulɓe o fonkani hoore mum ngol leñol biitegol Fulɓe o yiɗi tabital Pulago ngal Gambia o fonki ngal o wattori ngal kala ɗo tabital Pulago Gambia dilli o daro o waɗanayi fodde ko foti koɗen won hoko tagi nden enenen jiɗatano minen min jiyani Adama Barrow ko tagata ha tabital Pulago ngal Gambia ngal daro e tulare ngal yettani ɗum ngal jarna ɗum kamen liggotoɓe muɗum ɓe honorable Seedy Ndiaye honorable Sekou Mbaro en
eɗo ko yimɓe ɓe gandanɗa hoore ma jemma e ñalawma waktu fof waktu momin cohli ɓeɗo yimɓe koɓe diñaɓe wonde mumen nde lamɓe ɓe gara ɓe tawtanone wonde pullo nden ko ɗum joƴƴini ɓe ɗo hande Seeku Mbaalo mi aranano histoire en daɓɓel seeɗa tan waɗino ɗo waktu yimɓe immi ɗo ɓe jaɗi e ɗo am ɓe kaala ɓe mbi tabital pulaagu ngal yehi politique mi naɓi tabital pula politique yo wani o Seeku Mbaalo noddi kam min tan kam tan Allah tan o wi kam kawren dulaare kaala min kawrino ɗo holli kam ɗum ko haalete ko ɗo fof wona ko wawata ɗo won hay goto wonta ɗo e caggal laamu sara immi maɗo ne so goɗɗo are o yadata laamu walla o heƴata ɗo o wi kam Seeku Mbaalo boni o wi kam Seedy mbinum naam o wi kam daroɗa tabital pulaagu wawa yontu hujjaji fulɓe ɗi e nder leydi he a wawa ɗum heɓ si wona a ar mballuɗo amin jaaduɗe men laamu ha mbawen heɓ ko jiɗɗen ko e nder leydi Gambia nden giɗo fulɓe moni mo wallahi nden minon wawi wi giɗo fulɓe moni mo jooɗi o immi ɗon kam Seeku Mbaalo goto o noddi kam o wi kam ar jehen joɗoɗen e président jewtiɗen e président kalden e président hono o liggoranta en tabital pulaagu ngal Gambia on foundation am hakkude muɗum e Seeku Mbaalo on yata ɗo hande ha hande koye ɗum gonɗen président firtani Seeku Mbaalo firtani Seedy ne firtani tabital pulaagu ngal Gambia ne firtani net exécutif tabital pulaagu ngal Gambia Fatou Kande dikko en an keɓa laamin en on jarama on tinnima hooreɓe tabital pulaagu ngal Gambia gila to district ha to region wallahi on jarama e golle moƴƴe ɗe golloton e gongaji ɗi kalɓoton e kosɗe ɗe jawaton pour jiiɗen leñol ngol mbawen yurtu hujjaji leñol ngol nden Seeku Mbaalo a jarama on rewol Seedy Ndiaye oɗo jooɗi o holli président mino jooɗi mi yiɗa yo tabital pulaagu hay programme goto ta ko immi e nder state house hay goto taraki toon tabital pulaagu naaɓe jiye ande noko ko goma ɓe jaadi he e laamu Gambia ɓe mbawa hule ɓe mbawa herse ɓe mbawa weeɗe geɗal mumen e nder leydi he minen jooɗoɗi ñana ko minen nayo pen gonno ɗon gonimo jooɗi nden ɓeɗo wona cakan tati mbimi ɓe fan forcé yoɓe ngatɓe tawtore ɗo hande ko golle ɗe ɓe gollani leñol ngol ɓe ndiñi to laamu ngu ɓe gaddi enɗam ɗam ɓe gaddi yitte nde ɓe gaddi wonde pullo nde ɓe mbaɗi koye men fulɓe ɓe jiiɗi yo fulɓe jolto nden on jarama sen jeeyi ɓangal Oumar Cissé min ko Oumar Cissé wonno hoorejo tabital pulaagu haade min garan enen fof ɗen gandi wiyeede teddugal ngali ngal ittama e juuɗe ma kaari mo ngal weeɗa goto jaɓata wontude on ɗon mbo o wona e lees mum o jaɓanat o jaggiranat o yaaɗa e mum mboɗo walla mboɗo finniɗa o goto ɓen goto ɓe no Oumar Cissé koye nder ɓen o tawa kala ko mbaɗanmi mi yiya ɗum Oumar ko hono sabu nde ñande cuɓami darimi mbino Oumar ko hande gonɗa hoorejo tabital pulaagu ko an ngara gona chief advice tabital pulaagu ngal Gambia hande te mo in nangi o yawani in o famɗinani in mo in jogui ɓo e ƴetta kaake mum e gandal mum e feere muɗum mo hen waɗa nden Cissé ngaari minen ma mbiya anne a jarama so ɗon yawti hoɓɓe men ɗarɓe ɓe jeemi mumen seeɗa addi ko ɓeɗo hoɗɓe ɓe immi ɓe ngari ɓe immi e leyɗele mumen ɓe ngari wonno neɗɗo ɗo yaha jawa hoorema sabu leɗɗel fof no yawi ndondi muɗum kono wallahi so cammalel yawi ndondi mum ko ɗelel waasi ɗon ɓaɗo nden ko nden yiide e nande e yidde addi ɗo ɓeɗo yimɓe ɓe immore leyɗele mumen mi sikki ha e leyɗele jeenayi o leyɗele sappo ko ɗum immi tagi tiketaji ngari nooti on ɗo onon ɓiɓɓe Gambia nden eɗen mbiya Gambia naaɓe onon fof
nden okken ɓe hoɗɓe arɓe ɓe jungo kellanen ɓe jetten ɓe min jeeyi Nigeria min yotti Nigeria hoɓɓe hewɓe ngari Nigeria kono ko enen Gambia ɗo ressuɓano spécial wiya yo en jaa tawtore en mitin mawɗo wona o hol ni wonɗo ɗon walla ɓurɗo o hol wiya yo en jaaton yewtere jewtano en ɓiɓɓe Nigeria koɓe goni koye mum ñana ngal ɗo teddungal ngal jiiɗon ɗo e danama ɗum woni o médaille ko ñana tottani mo hoɓo liggino ɗum woni o awal goonga nden ganden tabital pulagu no waɗi nafoore nde ganduɗa si neɗɗo jooɗima to moma wiya koko tabital pulagu ɗum ko cukkuɗon ko ina woni because minen ko ɗum min nanata ana ƴetta jawdi maɗa waɗa e tabital pulagu koko keɓɗa hen nafoore min noy heeɓi nafoore ɗe se jeeyoɗiratɗe ɗo fof wallay hanki ko famɗina annotirno ko ngal tabital pulagu addi hande ha juɓɓonirɗen gonɗen gotum jiɗonirɗen gowonirɗen enɗonirɗen enen ɓe jooɗi ɓe ɗo fof Gambia ɗo tan hande kala region kala district mo andi oya ɗo region mo andi oya ɗo district woton andi ko heɓi temedere nayyi ɗum ɗon wona nafoore mawde e kala baɗɗo hakkille paam hande kala keɓɗo sohla Nigeria walla keɓɗa sohla Togo walla Benin walla Burkina en jogii toon mo noddata jooɗoɗa ɗo haaju ma o humto toon ta a tampani exemple o haalama ɗo enen fof en bonana en fof en nani ɗum ɗon nden wiyaɓe ɓe ɓe on mbaɗa jakka kakkillaji ɓe on mbiya tabital pulago ko woni nafoore tabital pulago golleɓe tabital pulago ko en caabi aduna min mi jiiti am tabital pulago ko ngal caabi aduna kala mo aduna heeɓi sogor are tabital pulago so are tabital pulago ɗo ɓe caabi ɗi heeɓi majju fof wona ɗaɓɓiɗo ɗi yiita ɗi wenmani tottoya ɗo jaata nden eɗen calmina musidal ngal fof eɗen jetta kala ko ari ɗo eɗen ñaago Allah mo wuuri nde ɗo ñalade ko arata taɗen dari e region goɗɗo mo jiida e oɗo region la eɗen to dari kono wonta kiyande donc en ɗon ɓe ɗon gandinoɓe may laamin cam wonta leydi ma mokku enen calmina jaliɓe meɗen arɓe ɓe ɗone wono bonde ene woɗɓe mi yiɗo jali men hontu mawɗo eɗen ɓe calmina ɗen ɓe jettano en ɓe jaara enen mbiya yimɓe ɓe yoɓe gandu Seedy den wona ka woni hoorejo tabital pulagu ngal Gambia ko hooreɓe region ɓe jogoyi hooreɓe district ɓe hooreɓe district ɓe jogi hooreɓe cere ɗe ko ɓen ɗon goni tabital pulagu ngal Gambia ko ɓen goni e liggam nden mi wawa ɗo daro mi yettani ɓen mi jarna e hooreɓe region mi yetti on no feewi mi yetti salamu moɗon mi faymo e jungo koto am Alaaji Dramé o salminana kam hooreɓe region aji ɓe fof hooreɓe district aji ɓe mi yetti on mi jarni on mi mani on mi manti on jiɗɗone mbo yiɗa on ɓe jii golle moɗon ɓe jii miijo mon ɓe jii feere moɗon te si Allah jaɓi yo Allah yoɓon feere mon nde yalla yonde yurtu ta moƴƴere leñol meɗen no arɗa e moɗon ɓimɓi in dare ɗon no haale ko nde baaba ma wonno hoorejo nde ɗo moƴƴere heeɓi e nder Gambia hooreɓe district yo Allah waɗa noon ɗum ya Allah nden mino on ɗon yettira no feewi no wona seeɗa noon ne jettirten député ji meɗen ɗi ɓe ɗo honorable Biram Sow minen ɗum jetti no feewi tan honorable Abdou Sow koɓe goni ko sohenɓe fof ko sukaɓe tinniɓe sukaɓe jaɓɓe liggo teɓe jaɓi ɓe gari hande ɓe noddi National Assembly Fulɓe o fab ɓe mbi yoɓe ngar ɓe gurtina Fina Tawa Fulɓe o he muyen kamen sukaɓe no in wawata darorde nder Gambia kono noon mino ɓe holla en mbawa yaasi wona on jajjin juuɗe sukaɓe ɓe yoɓe jangguine ɗemgal Pulaar honorable Sekou Mballo
hunde wotere nelanmami ayna Seedy Ndiaye e dow président Baw minen jiɗi li region fof region yo wallu min e jannginowo e nder ndin ɗon leydi mbo yoɓe famɗi o wawa min jangginan pular ngal laɓta e yimɓe ɓiɓɓe amen ɓe mbawa nan pular ngal yolo yimɓe nden yo en ngar jangginen ɓiɓɓe men ɓe pular to nder galleji meɗen to waɓe ɓe no père ba fof si debbo o leɓi ko wona pular susan mi yettu ɓiɓɓe mumen ɗana en min ɗi fuɗɗe am ɓiɓɓam ɓe kaala ceɗɗe yumma pullo baba pullo te a yaata tawa goɗɗo mo acci ɗemgal mum mo haala pular ko enen tan tawto kadi ngaren daren koye ngare daren koye men nden mina on wiya Abdou Kadir Abdou Sow onon ɗeɗo cuɓimi yo on immo youth development imminon youth development tabital pulago e nder Gambia mawɓe ɓolɓe so darnin saare nde juutata duuɓi ko ma pooɗen ɓiɓɓe men ɓe e ngannda ko njeheten e ngannda ko maɗeten bimɓi si en ngalaɗo keɓen ko roni en kono laaɗɗo enen ɓe jooɗiɓe ɗo hoɗo yutseɓe ɓe yutseɓe ɓiɓɓe Fulbe Gambia nako ɓe keƴi e nder o hoore enen ɓiɓɓe Fulbe wonɓe e nder oɗo region nako ɓe keƴi e o hoore enen Fulbe Basse ɗo nako enen keƴi e o hoore ɗo nden sa yi en ngarani en nanodiraani itten mbas ittu kumpa hakkunde meɗen hooreɓe district hooreɓe region national level gitten kumpa hakkunde meɗen e yimɓe meɗen joɗɗinɓe ɓe ɗon sa yi keɗɗa yeeso yimɓe kenma caggal si yimɓe keɗanima caggal hay imam simo wona to min mbatto tan ko yimɓe goni caggal si ɗum ala to ɓe dartoto darto kam dago juula nden yo en nganndu ko yimɓe ɓe mbaɗi en yeeso yo en nanondirade ɓen yimɓe yo en paamondirade ɓen yimɓe kala ko jeeyeten yo taw region o mboyen anndi region o yo anndin district o yo anndin ceeɗe kumpa immo hakkunde ma kono noon si tawi woni district o ne jooɗima yettinanta region o yettinanta national level si en national wina feewane wawata fe sabu annda ko fewnata anon nganndi ko fewnete ko sabu ko onon ko woñi koye ko feewi ko to mon woni ko onon gonde yimɓe ɓe minen komin liggotoɓe moɗon okke min komin liggoto so on okkani min komin liggoto si minen liggo min mbopato nde min jiɗa on woob min mi yiɗa woobde hay e regional goto sakka district nden gaddanemin report mi wi on region fof region district fof district yo adda report o weeɗamo region addamo national ande ko honko liggotoɗen o kalanmi ko ɗo seeku mbalo en anduɓe ɓe protocole ɓe nganndi sefeji ɗiɗi ɗo kala ko woni e leyɗele moyne ɓe gaɗanatin gofan o kala ko woni e leydi muɗumen ko sengo ngo i yaari siko health ko toon l'hôpital o huccata siko local government o abboto Hammad Ba siko sengo wongoɗo o yaara toon nden noon onon ne nganndon on protocole goto ko on jogi ɗon ngaddete reportage moɗon ɗi to national level wonan nan fof juuma mi fotaani ɗo daro mi haala mi yettani Mamadou Madou Kande ɗi wona ko nden mino on nena salamu e dow koto am Mamadou Madou Kande mbiyon ɗum soyne nde o lewnode o soppino ittende giye e jabbatti hande nde woni soyne ɗarnde alhamdulillah rabbil alamin no jawtuɗo en fof ko Allah e muyen min jawtata hande kamen hooreɓe wonɗo ɓeɗo mino ɓe forentiniran kam Oumar Cissé Mamadou Madou Kande Alhaji Bouba Baldeh mino ɓe fof yetta mino yetta famille ji mumen mino ɓe jarna mino ɓe wiya on jarama kono noon mi yettat Madou Kande ɗiɗɗo Alhaji Mouhamadou Kande mi yettat ɗum no feewi mi jarnat ɗum ne noon seeku aɗa tini en hunde oɗo suga wallahi waktu fof waktu omo dari ɗeppere baba mum omo yaha kosngal baba mum
omo haala ɗemngal baba mum tew meeɗa bulo mawɗo e nder tapital pulago meeɗa e nan wiya ko hande o yenni en mawɗo nden maɗu kamɓe yo Allah julɗu balɗe ma hokkuma batteɗe moƴƴe assalamu aleykum wa rahmatullah musidɓe ko ɗo tun taƴƴeten ɗum en aroye addugol yewtereji woɓɓe ko yewduɓe e on conférence Fina Tawa 2026 Basse Mansajang ara en jaram ko jokkuɗon men ko miɗo yetta noon caméraman noon Abdoulaye Mbalo DJ Yero mi yetta Mamadou Saliou Diallo Mamadou Aliou Diallo yejitani Samba Galaji Mbalo manoɗa kanko tambiti télévision o ha won jooɗiɗo France ara jaram ko jokkuɗon men kon jokke men ta e programme ji amen ɗi min addana e yeeso kadi yewtereji feƴƴuɗi ga conférence ton en jarama golle Fulbe TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulbe TV